ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewoye worgo mayila gambi ba fata dingiraya fallema kon waktu yoni ha to masina kame ñoromango ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal teskaɗiɗo henna dumunnaji ko dawrugol kam e darnugol landaji to leydi Mauritanie jillo jagorlo kalfinaɗo économique leydi ndi toon to leydi France arti kikiɗe hanki o cifande jonde cifama toon gam wallidde leydi Mauritanie to leydi Mali wuro witengo Touba Kouron ene tawe e nder leydi Mali ken wona ujunnaje jeetato neɗɗo ne fina e nder wuuro ngo ko ujunnaje tato jogui ko wiyete coura to leydi Guinée Conakry Alpha Condé janoɗo udditoyde barrage ndema goto suuti toon konngudi mum woni yimnoɓe yiide Guinée ne huɓɓa kono ndaare nokku mabɓe no wayi o saaha mo gonden to leydi Côte d'Ivoire keerol hakkude mabɓe leydi Burkina Faso ko jango waɗi toon sanga pecce jamma hanki koninkoɓe jeegomo mbasi hen pittali mumen dental citoyen Sahel kolliti mette mumen e janguji deggodirɗi baɗɗi toon to Niger hakkene foto wonde temedde ɗiɗi neɗɗo mbasen pittali men e nder ɗiɗo hen dumunnaji kabruji men manaw hen ha toon to Burkina Faso Togo Nigeria ha fayen ma to Cameroun kame Kenya e jillu gonɗo hoorejo leydi Congo toon to Qatar ma en battidoro kabruji men toon to États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena mi dañi bela hindana bela yoro mi daftay bela ayo bela yoro mi dañi bela docteur Djiby Sow safriyanke mettiyanke moƴƴomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow tawete to leydi Mauritanie nokku biyeteɗo Tumbela waɗɗani guuriki ɓoyata mawoya ha toon to Makama docteur Djiby Sow ene jogui beelema habrude ndangal almuɓe mum kala oɗo saaha mo gonɗen gam lewru korka teddudu fayandu o usti piriji ɗi kala docteur Djiby Sow safriyenke ngana compité ñabbuji cuuɗiɗe nder ɓalli ko wayno kiis fibrom hernie nem diabète estomac tension neɗɗo donkone ɓesnude kono ne kadi gustoraɗo gorago gonduɗo e ella musowo neɗɗo ɓuutowo joguiɗo rewam koɓe mbiyata e kala sa heewi addude ɗum ko wiyete ndogan site ɗeɗo gueɗe kala kanko docteur Djiby Sow omo safra docteur Djiby Sow hollitine sammita on timmiɗo huuɗo bonko ko ha wahliti hoore muɗum so tawi yaari omo yawrani ɗum kono gam lewru korka teddundu oɗo saaha mo gonɗen o usti piriji ɗi ha moni kala wawa safrade no hannirta ni kala jiɗɗo hen ko laaɓi noon mbatta ko 00 221 77 244 92 81 on numéro noon ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa 00 223 70 85 72 47 ko numéro leydi Mali ene waɗi WhatsApp walla mbaɗa 77 924 16 81 nottotoma ko Yaya Ɓanto Dakar arrêté ɗonne kadi cogguji ɗi gustama walla mbaɗa 00 221 77 972 56 17 nottotoma ko makka ɓan to Wourossogui tonne kadi cogguji ɗi gustama ha toon to kiidira kala musidɓe tedduɓe mbatten danɗo faade docteur Djiby Sow ene wiya on Ramadan Moubarak. ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗon leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi won hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisal omo jogui siroji wonande ɗo yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen
ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɗesnude kono ne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heɓen ko ɓuri ladde. ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno kon onon gurdino gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa. sa yiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi hat leydi Mali ñooro mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi jomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyana mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno Djiby Sy. kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase jeenayi mboy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goy yonti kabruji mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men Saydou Ba wonande yeeɓi yoɓe weltare TV e kala saha amin jiya a commentaire uji mon kabruji mene ɗemgal pular no wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal balli mo leydi Sénégal so hollidde oɗo hen mboros coronavirus ɗo yarata e leydi Sénégal kono teskama ñalawma hande o e limore nde ne usti no feewi ujunere e temedere e capanɗe tato e jeenayyi woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen mboros ko capanɗe nayo e jeegomo sappo e goho ko memodirnoɓe e ɓen wondunoɓe oɗon ñaw capanɗe tato e joyo ko rabaɓe taw anda ka rabɓe ɗumen temedde ɗiɗo e capanɗe jeetato e jeeɗiɗo keeɓi cellal mumen nogas e jeenayo ma ballita e fofandu ñalawma hanke o jeeɗiɗo mbasi pittali mumen to Sénégal keddana joni ma en jaha toon to Touba darni koninkoɓe mum woni tan waɗi créé police diine taw ko moderne mo ganduɗa jogui ko ñantule taw ko police kono kadi ko police mo ganduɗa jaaduɗo e jamanu taw ganduɗa basi koye diine woni Hammadoul woni Mouhamadoul Khadimou Rasoul tawɓe tamboto ko ndenka e kisala wuro Touba ngo ko wayno juma o kame résidence mo Khadimou Rasoul ene wondi yoga e leeɗe kame nokkuji ko wayno Nambattu ko wayno kadi yoga e nokkuji goɗɗi kala ɗum noon oɗo sa tawɓe ballodite noon koye armée leydi ni woni police nationale ko wona ɗum ko maɓe jogo kaɓirɗe celluɗe no fewi maɓe jog kadi armée ji maɓɓe kono kadi armée ji ɗi ko armée ji batteɗi contrôle ngam wawde rende wuro maɓɓe gila e jayiyaji ha e gueɗe goɗɗe kala ha joni koye Sénégal keddorɗen yogay jayndeli ha tenti jaynde witende Dakar en ɓe garti ko fate banggue poste hoorejo jagode leydi Sénégal mo ganduɗa nde hoorejo leydi ndi toɗɗita e dawal mum ɗimmal dañino momtude poste hoorejo jagode leydi Sénégal ɓe kolliti won e konguɗi jaltuɗi ɗo tan ɓoyata ma hoorejo jagode poste mum artu e nder leydi ndi namdal mabɓe ko hol jogorɗo wonde hoorejo jagorɗe leydi Sénégal to Sénégal hanki biyeteɗo Déthié Fall eɗen gandi kan wonno numéro ɗimmo landa rewmi landa ka Idrissa Seck kañumne hanki serndi joɓari mum ha laaɓe Idrissa Seck caggal ñalawma hanki kikire nde noddi senuji kala oɗo saaha darni landa mum PRP taw ganduɗa ko landa diso aka askan wi darni landa muɗum taw ko landa ka ganduɗa kami hoore mum holliti toon to sursarɗiji nde leydi Sénégal guila tan hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ha yettiɗo o meeɗa ñamde jebdi makko
kala ko ari o wiata ko yo fa e ɓesguji Sénégal naɓe kala ko wona ɗum ko temedere capanɗe joyi mètre carré taw ganduɗa ko fate banggue leydi ndi sarɗiyankoɓe dokka kanko holliti wa yaafima ɗum yo fa e ɓiɓɓe leydi ndi kala jeeyi sababu noon addimo ko yidde daranade ɓiɓɓe leydi ndi yiide caɗele duumiɗe e leydi ndi kala ñalawma hanke o yogay dawriyankoɓe tawtorama ngam darnugol landama ko kesa oɗo saaha mo gonen heɓanademo dawrugol e dow dawriyankoɓe e nder leydi Sénégal ha joni keddoɗen koye ngolɗon dawrugol Aliou Sall maire wuuro Guédiawaye e Dakar ñalawma hanke o caggal nde mouvement j'aime le Sénégal taw ganda oɗo saaha ne miijo wadde créé ko fate banggue emploi des jeunes beele wallude sukaɓe ha mbawa dañde golle mumen o dañi suude toon konnguli makko hollitiɗe hen balɗe teskama yoga yimɓe ɓattiɓe mawdo leydi Sénégal o saaha nana tan kala ɗe réseaux sociaux ɓe koye ɓe tileji hotoɓe gonno nde seppoji ɗi nguli jaw on saaha ko nden tigui jarno haalde kono wona o saaha mo gonɗen ngam artude e ɗiɗon konnguɗi ha hande garteten ko fate banggue konnguɗi jaydiyanke goɗɗo biyeteɗo ma Jabela Diagne hanki kan wonno koɗo grand jury ɗum noon ko jayde wiyete noon caggal o suuti toon konnguɗi makko ɗin konnguɗi kala o fukki ɗum koye ñaawo biyeteɗo Souleymani Taliko kan woni kadi gardiɗo mouvement magistrat guiño magistrat leydi Sénégal on noon wo tuumi ɗum ko caggal tawi hanno leydi Tchad dañino koppareje ɗe yomna tene kadi rutti kadi leydi Tchad kam tigui joguino feereji mum kala to banggue Union Afrique o dañi sudde konnguɗi makko ngam tumde on ɗen gueɗe on noon deƴƴani ni ko ɗon tigui holliti oɗo saaha ma addanmo kayitol wonima portemo plainte ko wona ɗum ko beele kañumne laaɓa juuɗe mum ha laaɓa e ɗen gueɗe ɗe o tuumi ɗum siftin noon kanko ma Ñabela wonande kanko woni gardiɗo jayde wiyeten quotidien ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte dawrugol kene fota wonde 15 commune e nder Kolda e wiide biyeteɗo Njogu Dem kam woni gardiɗo landa PDS oɗo saaha yiddeɓe ko yeyde ɗo tan e dumuna seeɗa kene fota wonde ujunnaji 5 kartal taw ko carte PDS ɗum noon ko yiddeɓe heɓanade ɗo tan e sungoji taw ko local woni sungoji mairie payaɗi e nder leydi Sénégal ɗum noon ko yiddeɓe heɓanade ko fati e landa PDS tonto ikkada ñalawma hanke eɗen gantonto ikkada ɗe kolliti caggal nde pelɓodiral musgal wanno toon ɗum noon ko hakkude sereraɓe kam e ɓen joolaɓe taw ko mouvement ji ɗiɗi tawiteɗi tonto ikkada université Cheikh Anta Diop teskama laaɓe e jasiji e cabbi kala oɗo saaha ene mofte e nder ngal ɗo duɗal jaaɓiyatir ɗum noon tambiɓe nden ka e kisal duɗal ngal kolliti oɗo saaha yiddeɓe ko kala tan gadduɗo fitinaji e nder université oɗo hen ma nawe e yeeso lawola tojjanale Yoff ñalawma hanki aleta kene fota wonde capanɗe tati e jeeɗiɗi capantati e jeeɗiɗi taw ganda ko ɓandu wonande ɓen mayɓe ko ɓen tigui mbira toon taw kadi ɓe gandaka won hen ko accident ji taw ganda ko sapeur pompier ƴetta ɗumen nawa ɗumen to hôpital uji ɓenñine to morgaji taw kayitaji tawetake e mumen taw kadi jinnaɓe men gandani walla ni taw ko ɓen rafaɓe rafi haqqillaji ma yoɓe taw kadi nawe toon andetake jomumen so jomumen noon keewi e morgaji e kala sani keewi wirede taw andaka hoto jomumen jeeya hol iwde mumen caggal ala hay kayit goto woni e mumen ɗum noon ne siftina tan neɗɗo mo en yalta galle kala woto wi tan gonɗa koye wuuro ma walla ni koye leydi maɗa a nawata kayit nde tawno kala hunde heftoto ma naw kayit ma dañ ko heftima ɗum noon ande kam holto iwɗa e holɗo keɗɗa jinnaɓe ma kala ɓesguma kala mbawa andine ɗum jeeyi sababu ɓe mbirama e ballala fedde darnade guila hitande ujunnaji ɗiɗi e 11 taw ko fedde yarletinde wirde ɗen gueɗe baɗe noon taw ɓe mbira ko toon to Guénale Yofa sen jeewi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie no woyi wadde jagorɗo kalfinal celal ɓalli mo leydi Mauritanie kala kikiɗe so huccidde ɓesguji Mauritanie naɓe kala
andindebe oɗo henna nyaw coronavirus ɗo yarata e nder leydi ndi temedde jeenayo e capanɗe tato woni ƴewdaɓe capanɗe nayo e temedde nayo e capanɗe jeenayo e tato ɓe mbaɗa ko test jawɗo temedde nayo e nogas e goɗɗen mbaɗa ko test laboratoire ko ma hiña ƴeewe so tawi gondani hen sappo e joyo neɗɗo tawa ne jogui oɗon nyaw e nder leydi Mauritanie ɗum ko kikiɗe hanki o sappo e jeenayo keeɓi cellal mumen teskede oɗo saaha mo gonen nyaw coronavirus ene yatiri caggal no fewi e nder leydi Mauritanie hayso tawi woni koye vaccin ɓe goni o saaha mo gonen vaccin mo ganduɗa adorto ko ɓen safroɓe rewata hen ko ɓen nayeɓe rewata hen ko ɓen ñawɓe nde heddiɓe puɗɗo hebde oɗon vaccin jillu jagorɗo économique mo leydi Mauritanie waɗino jillu mum toon to leydi France taw kadi ko jillu séminaire uji jonɗi no fewi ko fate banggue ciifande kam yoga e gostodiral jewte ko fate banggue faggude hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ko wona ɗum ko nokkuji kewɗi o sifodiri men ko fate banggue ballodiral ha tenten ndema e nder diwan Alege ko wona ɗum ko balle mawɗe ko fate banggue laamu leydi Mauritanie ha wawa wadde créé jonde wasam gollago beele yimɓeɓe kala mbawa gollade ko ɗum woni jeyi sababu jillu makko jagorɗo Ismaila wulde Cheikh Ahmed kam woni jagorɗo kalfinade hakkude leyɗele mo leydi Mauritanie yaltini communiqué hanki giwɗo e hoorejo leydi Mauritanie kam e laamu leydi Mauritanie ɓiɓɓe leydi Mauritanie naɓe kala ene ndenda sunare wonande hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Égypte ɗum noon ko caggal ñande aljuma jewtuɗo henno wonande train-ngaji ɗiɗi pelɓodirnoɗe toon e nokku biyeteɗo Chagat ne tawi nder tahata ɗum noon ha ganduɗa kene fota wonde sappo e jeenayi neɗɗo mbasi toon pittali mumena kene fota wonde yimɓe tato ɓalli mumena yiya tan ko kette kono kañumen jiitaka caggal ko machine no yaɓɓiri ɗumen ni kene wona temedere capanɗe jeetato e joyo gañiɓe hen gañande musde no fewi ɗum noon leydi Mauritanie laamum ne nelde duwa wonande leydi Égypte e oɗon fannu jagorɗo kalfinaɗo taaridi waɗi lulde mum toon to kiifa nde lulde noon o waɗani ɗum goto o waddi ɗum koye jagorɗo kalfinaɗo ñawoje mo leydi Mauritanie ne tawa e nder journalisme ene wonde woɗɓe kala ɗum noon ko heblude heblo manggo no fewi gam nden kay kisal taaridi e nder leydi ndi kala maɓe mbaɗi hen jilluji jonɗi no fewi gam hirjinde findinde yimɓeɓe andinde taaridi koko renete no fewi nde tawno ñaw so tawi ari heewi ardude koye taaridi nde tawno taaridi so tawi neɗɗo fini dawata koye taaridi mum woni ladde mum so tawi kadi jawdi fini dawata koye taaridi poñƴi kam e ndiwri kala e nguuri koye taaridi ɗum noon taaridi so moƴƴinama fo moƴƴinte neɗɗo salo duppude woni duppugol woni bonnugol woni coppugol ha tente ɓen hoƴoɓe ƴulɓe e gueɗe goɗɗe kala calo bonnude taaridi ndena kadi ladde ko sumata ko ndena gonka nde tawno ko ladde jogui cellal wuuro so tawi ladde sellani wuuro wata sellude nde tawno ko ñamete ko kala yaltata e wuuro yaltata koye ladde jeeyi sababu noon jonde makko hakkude makko e on jagorɗo kalfinaɗo ñawoje oɗo saha nde mbawata addude luwaji wonande ndenka e kisal e nder ɗiɗo hen laddeli ha joni koye Mauritanie keddoɗen ma en kaale jonde wande taw ko jonde haqqe innama ade wande toon to Ayouna e nder wilaya mo hawdila garbi nden jonde noon ardi ɗum ko biteɗo Mohamed Hashim wulde Buhayri ko on ardi nde ɗon jonde nde noon ko fati banggue haɓade haqqe innama ade walla mbiyen daranade haqqe innama ade e nder oɗon diwan no fewi addude kuule kese ɗe ne mbawa rende ndimagu haqqe neɗɗo e nder ɗiɗon nokkuji kala eter ko gollotongal ko fate banggue boli wadde godrongaji e wadde boli newna ya ngara caggal nde sifodire sifande lawol kiifa nema ɗum noon ko hakkude mabɓe jagorɗo kalfinaɗo ya ngara ngal gollorgal noon holliti fuɗɗima golle mum hanki taw ko golle hakkude lawol kiifa fade to nema siftinde on ɓen dognoɓe autoji yontere yawtunde ɓe moɓodirino to yeeso jagorɗo kalfinaɗo ya ngara gam hollirdeɓe mette mabɓe no fewi wonande gasɗe taweteɗe hakkude Nouakchott kam e Akjout ha feno hakkude Akjout kam e nema jeeyi sababu oɗo saha mo gonɗen kanko jagorɗo o sifodiri e ngal ɗon gollorgal gam oɗo saha fewnude yoga e boli gam mewnude ya ngara e nder leydi Mauritanie kala
to Mauritanie kedal ha joni ko fate bange Mortel Move Afrique be quality caggal nde be darni catal tammingal caggal nde be darni gollorgal mabbe ngam yidde addude weeyo ngardungo e nder leydi Mauritanie kala caggal nde be puddori tonto Nouakchott ko fate bange 4G tonto Nouadhibou fayma tonto Kifa kame nema layuna ha fayma to Atar Adrar kame Joyrat Trésamour elega ha fayma yoga e nokkuji barakana hankibe quality ko tonto capital gorgol woni kay haydi ko wiete 4G yettima ton ngam wawde ngardinde weyngo ha moni kala wawa yitade hoore mum e golle siftin non en jettima e saha mo ganduɗa ala ko wawi tigi hokkude gandal kame witto e pinal so tawi tan wona internet jawɗo kala ko woɗɗuno mbatta ɗum e hunde ɓattinde sen wi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali finoɓe e wuro witengo Toubacouta ne tawe nder leydi Mali e wiide wonande biyeteɗo Mamadou Kone ɓe jalti e deƴƴere mabɓe e jayde Mali actu ngam hollirde caɗele ɗeɓe guuri toon ha tenteɗo saha so yonti ko nguleki sattuki tawete toon tene ɓoyata ha lewru korka yettima e nder ngoɗon wuro kene wona 80 ujunere neɗɗo ene fina e ngoɗon wuro kono jogii ko wiyete kuura kuɓɓowo tan e nder galle mum ko ujunnaje 3 neɗɗo ko ɓen jogii ɗum hay ɓenne kadi koye ballal gollorgal biyetengala Amador ko Amader ko ngal gollal ngal ne kadi kala kilowattre e ballal rokkirtuma ɗum ko buuɗi 50 e kala lewru aɗa yoɓa kene fotta wonde 600 taw ko fere compteur woni ko jaɓata taw ko ngal gollorgal ko non ngal addiri kene wana ɓodde glace hayre glace ko buuɗi 10 jarata so tawi e tonto Bamako ha buuɗi nogas so tawi non ko tonto Toubacouta ɓodde glace wotere jarat ko buuɗi 50 so tawi non korkari ene yaha ha ɓuura ɗon oɗo saha noon yiddeɓe ko laamu ngu nde wawatta yurnitade kene fotta wonde 80 ujunere neɗɗo so tawi tan woni ko ujunnaje 3 jogii hen kuura ene gasa taw kamɓe kam ala ko ɓe tini e kesamago wayligu ko fate bangue 21e siècle e nder leydi Mali to Mali keddoto ha joni ko fate bangue mouvement keso wonande jibinaɗo jiɗɗo darnede poɗɗo darnede gonɗo e darnede e nder leydi Mali kala taw ganda oɗon mouvement ɓe mbiyata ɗum ko marema woni moɓe inniri ɗum noon jonde mabɓe wanno ko nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ɓe jogori darnude on mouvement ko ñande 4 lewru avril woni tan ñande 4 lewru avril dimanche paɗo so jomiraɗo hoddiri e gardugol biteɗo Kasima Tappo ɓe kolliti on mouvement rindinta ko ɓiɓɓe malinaɓe kala wona mouvement politique ko mouvement mo ganduɗa yidde yurnitade caɗele malinaɓe kala gonɗe e nder leydi ndi kamɓe koye mabɓe kala ɗo fitina e caɗele mbaɗi maɓe jaɓɓan koye mabɓe koyɗe ɓe jetto ha ɗon ɓe mbawa ñippude ɗum no hannirta ni ala bawɗo darnade Mali so wona ɓiɓɓe malinaɓe ala mo wawi darnade Mali so wona keewal Mali kamɓe sukaɓe Mali ɗum noon on mouvement ɓe jiddatno ko ñande 4 lewru fandu so jomiraɗo hoddiri attaque jangu wangu hakkunde leydi toon e tawi nder diwan mo mofti nokku biteɗo mandi kuya e nokku biyeɗo tumanina ɗum noon ko jangu koninke goto wasi hen fittanum e jambour goɗɗo on koninke noon ko gendarme taw ko worɓe wonɓe e motoje joguitiɓe arméji ko ɓen tigui jani e mabɓe tan ɓen jani e mabɓe nder oɗon diwana jangu wangu ko guyka teskaka e nder Bamako ɗum ne kadi ko nangue hoore kelew oɗo saaha mo gonnen 24/24 ene tiiɗi ñalawma garowo taw guyka teskinaki waɗani e nder Bamako taw ko ñalawma ɗum no waɗi koye nder société gollorgal biyetegal Sangaré tawetegal e Bamako legal Hamdallah e Asia 2000 ko sanga 14h ñalawma ko nden tigi ɓe ngari aɓe mbaɗɗe motoje mabɓe aɓe mbuumi guite mabɓe ɓe natte ngal ɗon gollorgal ɓe dañi aynade kure dow kono ɓe joɓaki fittandu hay goto ɓe nawi toon kene wona million ngaji 5 lafiya bugu ko legal waɗɗani guenale muɗum ko ɗon sar poubelle ko ɗon tigi ɓe dañi wadde créé accident ji musɗi no fewi caggal noon nde police arata taw kamɓe kam ɓe jeehi boli mabɓe finoɓe e legal accident de oɗo saha yidde mabɓe ko ndenka e kisal nde sembolinte legal ngal ngam teskede kala saha biftogol ha e gueɗe guyka guilay commerce watte wujjanteɓe goɗɗum kala ene teska no fewi e nder Bamako ha tenti yoga e leyɗe ha tenti e ɗiɗon nokkuji Mali ne jogui sunare caggal jaltugol
homme d'affaires gorko jom ngalu e ngan sanga kan woni maire Dabia sardi yanke bietenodo baba sora ɓurnoɗo andirede danke ɓurno andirede futanga babani sissoko taw ganda ko gorko homme d'affaires janoɗo ton to Dubai Abu Dhabi waɗi toon affaire mawɗo no feewi ha ganda kam tan dañi yaltinde kene foti wonde 242 million koppreje dollar taw yaltini ɗum koye banque islamique de Dubai ɗum o yaltinima kadi o dañi kadi wadde ndiwowo makko goto e air Dabie ko wuuro makko ene tawe nder Keñeba toon to leydi Mali ene tawe nder commune mo Keñeba walla mi ene tawe e nder Keñeba taw kanko wonno maire commune mo Dabie oɗo saha kam yalti aɗuna ñalawma hanki o to leydi Mali sengi wi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry Alpha Condé becce mum koko kewno dak ngam yidde wukkidde ko wonno e ɓernde mum o dañi wukkidde ɗum koye nokku bi o dañi wukkide ɗum koye nokku biyeteɗo to nokku bi dañi ko ne wukki ɗum koye nokku biyeteɗo tarmele noon ene tawe e nder leydi Guinée ɗon ɗo yano uditode barrage goto ko fate banggue ndema ko toon o huccodiri e jaydiyankoɓe o holliti won yinnoɓe yiide Guinée ene huɓɓa e sungoji jawtuɗi kono ndaare o saha mo gonɗen nokkuji mabɓe nana kuɓɓa ɗum noon ko Dakar Sénégal won yinnoɓe nde tawno eɗen gandi Sénégal ene heewi moftude lundiyankoɓe hewɓe no feewi ha tente ko wayno lundiyankoɓe leydi Guinée ɗum noon ko caggal nde sumgoji ɓatti toon to leydi Guinée sumgoji ɓennude rowane ɗi ha ganda kerol leydi Guinée kame Sénégal ene wondi e Guinée Bissau udda ha tiɗi gillen hande kerongol nana udda ngam hollirdemo kanko Alpha Condé horeji leydi Sénégal yinno yiide ko Guinée ene huɓɓa kono noon ndaare o saha mo gonɗen caɗele gonɗe e leydi Sénégal o holliti kerol leydi Guinée guddigola teskama caɗele mawɗe e nder leydi Sénégal ha tenti ko fate banggue lijumaji kam e pomme banane orange gueɗe kewɗe ponnoɗade ha tente banane aloko kewnoɗo iwde ton to Guinée tene ɓoyta korka nanara ma caɗele mawɗe tini hen ɗum noon firti tan oɗo saaha mo gonɗen Alpha Condé wukkiti kala ko wonno e ɓernde mum faade e leydi Sénégal toon to Guinée keddorena joni to sigri rewɓe tato kamen mbasi toon pittali mumen taw ko yanoɓe oɓirde kaŋŋe gam yiloyade kaŋŋe e oɓirde woppanode ɗiɗo dumunnaji kala hen goto yaranno koye duuɓi 56 goɗɗo yarata koye duuɓi 13 goɗɗo yarata koye duuɓi 26 kamɓe tato yano yiloyade kaŋŋe kamɓe kala ko toon leydi mabɓe ɓe jiitama kono ɓe jiita koɓe dutti e jomuɓe nokku biyeteɗo Sranja ko toon ɗen gueɗe mbaɗi sembe wi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗen attaque musɗo hanki sanga minuit 54 minutes ko nden worɓe joguitiɓe iwɓe hedde kerol Burkina Faso jani e nokku biyeteɗo kafolo ne wonde tehini kafolo e tehini waɗɗani kerol hakkude leydi Côte d'Ivoire kame Burkina ɓe jani koye poste gendarme ɓe tawti toon ko famɗi ko kala gendarme ɓe jeegom oɗo saha limore gasani taw puɗɗama windetede hen mbasi hen pittali mumen kono kene wona yimɓe tato ɓen joguitiɓe armée ji mbasi hen pittali mum won armée ji tettali kam e radio ji ma en gartoy e oɗon kabaru mouvement citoyen pour Sahel pour Sahel e hoore mum ɓen noon kolliti mette mumen ko fate banggue attaque jango wangu toon to Niger taw koye yontere yawtunde ha jeeyi sababu kene wona hedde temedde ɗiɗi mbasi pittali men hakkude tahwa noon ne tawe e kerol hakkude leydi Niger kame Mali walla e nokku goɗɗo banggue Tilaberi to banggue Niger kam e Nigéria ɓe kolliti hen mette mabɓe no fewi fedde noon mouvement darniɓe Sahel yo hen tawete hen ko Burkina Faso Niger kam e Mali oɗo saaha ɓe kolliti maɓe micco no moƴƴi hol peeje ɗe ɓe mbaɗata haaɓe mbawa ɓuura wawde daranade to banggue Sahel yo mabɓe sen wi toon to leydi ni hakkude fedde Sahel yo hen paɗen ko toon to Burkina Faso juula balbel goto kam tigui taƴana
ene lelo lebbi nogas e nayi e kaso kono noon hen lebbi jeegom ko ferme lebbi ɗiɗi keddiɗi maw yinangue kono noon ko he lebbi jeegom keddiɗi maw yinangue hitande wonde nde ma ñawore rewru makko yitere ɗo wawi wonde kala o fawa amende kene wona million hen capanɗe 5 ujunere o yoɓata ko kas ko heddi go o yoɓira seeɗa seeɗa ɗum noon ko caggal nde o lartiri suka gorko goto cayi siyagal on sali omo jogino numéro mum téléphone e kala sa omo yiilo filmaji bondi taw ko gorko mbaddarɗo en gueɗe omo nelda on nde on su gorko haaɓi noon ko nden tigui adanimo a kaytola jillu hoorejo leydi Niger woni Mohamed Issoufou toon to Togo taw fama yasimɓe ɓe dañi yewtidde cehilagal hakkude leyɗel ɗiɗɗe taw kadi ko sembolinde cehilagal hakkude leyɗel ɗiɗɗe e wiidemo kadi eɓe jogoro jaam caggal lamɗo kesso goɗɗo jogorɗo arde toon to Niger kanko noon waɗi mbaynigu makko gam nokkude longuel makko ummire siftinde ona kanko Mohamed Issoufou oɗo saaha kala woni koye jillu e leyɗele hoddiɓe Niger no fewi gam jardeɓe e jokkodiral golle e kala saaha taw kadi gaɗa toon to Niger wonande Mohamed Bazoum jogorɗo ƴettude golle mum ɗiɗi lewru faandu ko nden tigui golle Mohamed Issoufou gasata ha laaɓa kanko Mohamed Bazoum hande badduɗo yewtere hakkude RFI kam e France 24 gartuɗo e gonangal France e Sahel e hoore mum ha tenti toon to leydi Niger to Cameroun chef d'état major holliti koninkoɓe leydi Cameroun mbasi militaire goto ɗum noon ko caggal nde jihadiyankoɓe initotoɓe Boko Haram caggal nde jani e wuuro woto caggal nde jani toon to Cameroun e wuuro woto wiyetengo Dabanga noon ne tawe kerol hakkude leydi Cameroun kame Nigéria sanga 19h hanki e ballal arme maɓe mbiyata bir jawɗo no fewi ko on tigui notti hen ha dañi yoɓade pittali tato jeyaɓe e fedde Boko Haram militaire goto noon wasi en fittan ɗum ko caggal nde ɓe jinno jaggude ngoɗon wuuro e kala sa Boko Haram so tawi dañi taccidde cangol hakkude Nigéria kame Cameroun so gari kewi ko duppude galleji wooda kay ɓe jooɓi pittali mumen to Kenya ne jogui sunare mawde hande Barack Obama makko jibinɗo ba makko kam tigui yalti aduna subaka hande o e wiide Sahara Obama woni banum debbo Barack Obama o yaltiri aduna noon ko duuɓi 99 jaydeli kewɗi leydi Kenya kollitino yoɓi fittanu makko ñaw biteɗo coronavirus kono porte parole galle wonande galle Kenyana wonande on mawɗo debbo jaltuɗo aduna biteɗo Cheikh Moussa Ismaila o holliti ɗum wodani mawɗo debbo wonano karɗo cellal kono wona coronavirus yaltinimo aduna Confidence Afrique ko jayde wiite noon ɓe jaltini konngudi maɓɓe subaka hande o gam wiideɓe hoorejo leydi Congo Kinshasa woni Félix Tshisekedi eɗen gandi waɗi jillu mum hanki toon to Qatar gam yidde jokkodiral hakkude Qatar kam e Congo kono noon nden jayde holliti jeeyi sababu jokkodiral hakkude Félix Tshisekedi wonande hoorejo leydi Congo kam ene wondi e huwa Cheikh Tamami Ben Hamed Al Sani woni jeeyi sababu ko hoorejo ɓi gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal woni Karim Wade gonɗo hande to Qatar ɓurɗo ɓattade hande laamu Qatar no fewi caggal no jayde Confidence witini jilluji ɗiɗi wonande Karim Wade toon to Congo hayso tawi woni ala ko filtrina e dara kono jeeyi sababu ko on jeeyi sababu ha jokkodiral hakkude hoorejo leydi Congo kam e roi mo Qatar to États-Unis de Amérique e nogas joyi lewru me hitande ujunnaje ɗiɗi nogas wonno tigui nde oɗo henna police nde oɗo henna policier biyeteɗo Derek Sevin nde yoɓino fittandu wonande oɗo hen George Floyd caggal nde o jaggi hofuru makko fawe genol on walla dande on kene fononde minutaji jondi ha on rutte jomum hande woni ñawore makko toon to Minneapolis police ñawore makko noon so tawi henaki ma o yaha duuɓi 4 e kaso walla ni nogas jeeɗiɗi million taw koye koppreje euro ɗum woni hande ñawore makko musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandena kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranena